hutinirgo leɗɗe ñawdigu ɗe kawtal biyetengal atle ko kawtal ngal ñawdoɓe be leɗɗe gargajiya ko wiyete lekki gite nder majje ko tawite golombe ayi accay hollugo jawabuji cembiɗɗi boɗɗi e non bo kayɗiniɗi. Jawabuji ɗin ɗo wara gal lawol ɓurdugol handugo wato ñawdaɓe ñawɓe e non hutiniroɓe golombe ayi bana Abdourahmane tawiteɗo ha Guider nder jiha woyla lesdi Cameroun. Jawabuji ɗin laati kayni ɗum masin ha ngendam mako e non bo ha wondiɗiraɓe mako. Kayni ɗum tawon be ɓawo wumgo ɗakki duuɓi 7 e non kayni ɗum be ñawdego e ñawngu ngu ɓurna fu ɗo andina ngu wala ñawdigu, ñaw biyetengu glaucome be hutinirgo golombe ayi ɗum tokkay lawol ngol wiyete amma jawabuji tan ko yiyete. Mi wumino ɓe mbiyam glaucome, mi taridiri be leɗɗe nasara ɗo, mi yehi Mokolo, mi yehi Lagdo, mi yehi Mawulo, mi yehi Mogom, amma mi lorti ha Marwa ha Jawa ɗo ni ko ɗum nangiri am ka duuɓi 10 amma ko ɗum wumni am ɗo jo'ini waɗan duuɓi 6 be lebbi 7. Diga ɗum fuɗɗi ɗo nde ɓe seki ɗo ɗon ya wumgo mi wiyamo na hunde go ɗon ya ñiɓɓugo to waɗi nduɓu fu ha gi'annomi nane mi yi'ata ni man mi joɗi tan jotta kam dabare am patti mi wala dabare sam miɗon nana bo glaucome ka to wumi wumtata. Abdourahmane ɓawo heɓtugo giɗɗe muɗum wonnay wakkatiji sam ɗaɓɓiti lawol ngam warugo yi'a moy on tawite ha ɓawo dedei seyo mako e nonno belenga ha ngendam mako. Docteur Youssoufa Amadou moɗo tawi to gallure Douala ha ton saare nde leɗɗe golombe ayi tawete. O wari ɗo ngam o yiyamo, o hofnamo e non o yewtamo tariha ka kaynika be ñaw mako e non bo be no o ñawdori be hutinirgo lekki biyeteki golombe ayi sakko ma ñawngu ngo ɗuɗɓe andini hande bakin duuɓi ɗuɗɗi galla ce e ñawdigu ngu ñawdatake ñaw glaucome. Miɗo siiba ni yande feere nde min nani hala on wiyatama min kaji ɗo jotta ka ɓiyam ɗon Jafaru ɗo wara yawnde ha jamako mi wiyata Jafaru to a yehi yawnde ɗo nda numéro goɗɗo ɗo ha golombi ayi imi to duyar ɗo ndu wala holare barkama nda haji am nda ja codanami lekki kaza ɗon ha ton keɓanami ko paali 5 e go alorata law o kay lekki banni ɗo en fuɗɗata on a laara to ɗon nafa ɗo en puɗɗira ko be paali 2 ko 3 yumi oɗo bo gonga ni man sanadi narrumi kubar man jottimi o wari o sodani am paali 3 nde o soodi paali 3 be faandu moɗa wooru o wartirani am miɗon moɗa lekki go miɗon toɓɓa ɗo miɗon moɗa paali 2 ka timmi ƴang wala ko sanji amma jokki am kam fuɗɗi satugo mi yata no julurde am ha dammugal am woni fu miɗo wurta juula. Lekki paalel tataɓel je toɓɓa go wari reeta yande feere jemma mi laari mi ummi yitere am ɗo fetti paray banto ɓe ɗo waɗa sudirɗo ha saglammi mi wirna jungo inuma Allah am ɗume waɗi bani mi jooɗa mi hima mbimitema probléme feere o wino am bo fajira be kikita sey mi hoyi lekki go mi ɓeddi toɓɓugo mbimitema paray man ɗo hoytan satugo banto aɗo laara sudir man ɗo nde mi toɓɓi go ɗum waɗi ba ɗum hoyti diga jango ɗon ko gi'annomi ha irin bindi en ɗo mi yi'ata no ko ndun miɗo yiya manga ni mi yi'ata ba gote ni ɗon mi faami lekki go kam ki nafiyam paalel go timmay gite am fuɗɗi feerugo jotta ka ha mi yi'ata no pat miɗo yiya ha mi fondata mi hoosi moto ɓinguel mo min joɗditta go mbimo mi ha mi ƴetta yaago Carrefour ɗo na wala goɗɗo na laaranam goɗɗo o laari ta yimɓe bolwanmi mi hoosi moto go mi dilli ha Carrefour amin ha Sénégal to mi yehi mi lori be hoore am mi alhamdulillah ni min ka lekki ɗo waɗiri ɗo yiya ɓeddugo jotta ka ha warti an ka suuma e go'ore ni mi fuɗɗiti luumo am tan ko moye ɗo waɗa ɗum kayebi luumo Guidar ɗo mi meeɗay yaabugo anda duuɓi noy iga biyan ɗo no mi maayi mi ƴummi mi dilli ha Golosa ha Durbe ha Kerol Nigeria to mi lori mi ummi ɗo mi dilli gal Marwa gal to pat mi yaha mi holla ɓe min ka nda lekki kaza nafiyam ko moye kayefi waɗata ɗum. Jaɓɓama laati cembiɗka e non no gewta hakkunde ɓenno ɗiɗo ɓe andidirayno sina ha gal laabi téléphone. mi
mi wari ha mako o présentiyam o werniyam o waɗaniyam wala komi wawi wigo se Allah yettatamo ko waɗaniyam suudu ñamdu ko a andi pat ko resefiyam wala a wiyan goɗɗo on ko mo dañima bo ɓurnata waɗgo ba deydey no waɗaniyam. Docteur Youssoufa Amadou gal muɗum sey masin be gillaban ka e non ɗum laati bo gotel nder jawabuji ko oɗo heɓa nde weeti fuu ɓaawo hutinirgo lekki bi'eteki Golombe Ay. mi yetti Alaji Abdourahmane be ummoygo maako daga Gidar wara tawanmi haa ɗo ni kadi Allah fondimo o nani kubar am o ɗaɓɓiti lekki am Golombe Ay o hutiniri Allah ceniɗo fondimo be nasaraku o yamɗiti o wari daga hande ka daga min gewtiɗanno ha o wari min ɗon gondi min paɓɓiɗi se belɗum se boɗɗum seyniyam masin to kadi komi wawata wigo ummatore ni na feere maako ɗuɗɗum masin yamɗiti banni ummoyɓe wari ɗo ɗuuɗi ɓe ngaray bo ɗo ɗuuɗi. Ha gillaka Abdourahmane yii bo leɗɗe goɗɗe ɗe tawete ha nder kawtal biyetengal Atlek ɗakki Golombe Ay ngam nyawdugo gite e noppi be nyawji muɗum feere ɗo tawe bo Golombe Pawa en ko ɗo nyawnda ɓillaji ɗi ɓuudi ɗo yiru cukku peewol sukkugo kine e non nyawji goɗɗi ko tawete ha hoore e non bogal wiɓɓere. Golombe Air ko ɗo nyawnda ɓillaji ɗi reedu e les reedu e ko nandi e muɗum. Golombe Autorinseur ɗum lekki on kiɗon loota ɓandu ɓooye tooke e ko nandi e muɗum. Golombe CM ko ɗo hawti kuje ɗiɗi cembiɗɗe ha jamu ɓiɓɓe adama ko wiyete calcium e non magnesium ngam haala jokke e ko nandi e muɗum ha ngendam ɓi adamajo. Hani ummatore hokka a hoolare ha leɗɗeji meɗen gargajiya ɗo en ɗon mari leɗɗeji tilimɗi dede ko wurtinta en ɓillaji ɗi en geɗiditta ɗi en majjinta jawle ɗuɗɗe dow muɗum en keɓata nasaraku ta en gudina e fini tawi men leɗɗeji meɗen gargajiya ɗo inchallahu Allah fondi en bana ha saare Golombe Ay ɗo lekki gite ɗon ɗo hurga glaucome ko yimɓe tamma yamɗi tan no san wala saɗirma be nyawji gite ko lutti pat ha be noppi pat e nonnon nyawji ɗuɗɗi bo min ɗo kurga haɗɗo ko waɗi ngam nyawji man ɗon leɓotiri be fitina gite e kanjum waɗi min kurgata ɗi kala nyawje waddanta gite fitina pat min ɗo kurga haɗɗo yimɓe mara hoolare yerda jaɓa husitana ɗum watana ɗum hakkilo ko moye ɗaɓɓita heɓa sendira be ɓilla. Ngam heɓugo jawabuji banɗin ha ɓaawo hutinirgo lekki Golombe Ay Abdourahmane hoosi anniya ngam laatugo ambassadeur jo ko bo notowo mo leɗɗe nyawndiguɗi Atlek ha nder kawtal woylari lesdi Cameroun ngam o hoytinana ɓe laawol heɓugo lekki ki gal ko larani Golombe Ay e non bo leɗɗe goɗɗe ha ɓe keɓta giɗɗe maɓɓe e non nanɗe be koytuɗum. Kanko o laati jawabuji ko yiyete ha yeeso maɓɓe. Diga Afrique de l'Ouest diga RCA diga Niger an ka wala ko goɗɗo tindina sey mo yiyani hoorem tan yimɓe yamɗitiɓɓe wala irin probléme ɗum wala mi taminoma sey gite tan mi tawi jotta kam tension diabète kosɗe mi représenta ɓe ha maayo luuti kam ha nord to goɗɗo yiɗi o siwta wargo ha Douala to o yettiyam ha jema kon foti mi hawta ɓe o yewta goɗɗo man yewta probléme ji muɗum fuu mi hawta ɓe ha téléphone e to goɗɗo yiɗi mi hokkamo numéro mako sam ko damatamo ɗo o nanana hoore mako to Allah mumi bo kuje pat waran be koyɗum ha MT a warata dow numéro am to yetti ɓe yewnan mi kolima wari koyɗum weres mi dimbay mi waɗay ko ɗume. Ngam majum on o hokki karfeje ɗe téléphone ji mako ha jonde ummatore ɓe diwal Woyla e diwal Siɓato Woyla ngam ɗum jokkidira e mako e non o hoytinana ɓe bo laawol jokkugo Docteur Youssoufa. Leɗɗe nyawndiguɗe Atlek ɗo tawi ha nder lesdi Cameroun non bo ha yaasi lesdi Cameroun be koytuɗum mere on keɓan laawol muɗum gal wakere nde Docteur Youssoufa Amadou ngam sembiɗingo leɗɗe ɗen gargajiya e non wala batte gal Woyla lesdi Cameroun wato jiha Woyla e Siɓato Woyla on poti on ƴona Abdourahmane ha karfeje 9:49 nogas 49 e 7
nogas e jowi ko bo jowego capanɗe jeweɗiɗi e jewinayi capanɗe tati e jewinayi nogas e jowi sappo e jowi tati e non bo nda karfeje ɗe docteur Youssoufa Amadou whatsapp mako ɗo tawe be jowego capanɗe jeweɗiɗi e go'o capanɗe nayi capanɗe nayi e jowego capanɗe jewinayi e jowego ko bo on ƴonamo ha jowego capanɗe jewinayi e jowego capanɗe tati e jewinayi capanɗe tati e jeweɗiɗi mere jowego